Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, ene wayno kadi en ngarti e winndannde men ɗimmiire refto men. Nde wonnoo Allah walliino on alluwa refto goongal, on keɓii toon 11 harfeere. Alluwal ɗimmiiwal refto men, karfey 10 nanɗo. Woni heen ko siiñiiɗo mo njanngunoɗaa o nani. Woni siinara. Ɗo woni siintoyɗo piccuɗo. Ɗo woni sooriiɗo piccuɗo. Ɗo woni daariiɗo piccuɗo. Ɗo woni ɗa koyngal. Ɗo woni za koyngal. Ayna baali piccuɗo. Gayna baali piccuɗo. Ɗo noon toɓɓere wootere goɗɗe mbaɗata. Dow wona fa toɓɓude maɓɓe. Ɗiɗi dow wona qaaf toɓɓude maɓɓe. Woɓɓe noon ko wootere dow wona qaaf toɓɓuɗo, les wona fa toɓɓuɗo. Ɗum kadi paama ɗon no moƴƴi. Defte goɗɗe ko wootere dow woni fa toɓɓuɗo, ɗiɗi dow woni qaaf toɓɓuɗo maɓɓe. Goɗɗe heen noon ko wootere dow wona qaaf toɓɓuɗo, les wona fa toɓɓuɗo. Sa toɓɓi wootere dow ko fa toɓɓuɗo. Sa toɓɓi wootere les wonta fa toɓɓuɗo. Les ko fa, dow ko qa. Ɗe noon ko wootere dow, ɗiɗi dow. Holno anndorto deftere nde? Sa yi tan wootere nde woni dow, ɗiɗi woni dow tan, anndu wadde o ko fa, o ko qa. A yi no deftere nde, wootere woni dow, nde woni les tan, anndu ɗo ko qa, ka ko fa. Ɗum ɗo ngal alluwal noon, a janngiino ɗum fof, a janngin ɗum, addira ko haa nganndana hoore ma, wonde mi janngiino siinara, wonde mi janngiino siintoyɗo piccuɗo, wonde mi janngiino saariiɗo piccuɗo, wonde mi janngiino daariiɗo piccuɗo, wonde mi janngiino ɗa koyngal, mi janngiino ra koyngal, mi janngiino ayna baali piccuɗo, mi janngiino gayna baali piccuɗo, mi janngiino fa joorɗo e qaafara. Ndeke noon, mi anndi ngal ɗo alluwal, ɗimmal ngal ɗo, ndeke alaa ko woni e maggal ko mi janngaano. Wadde Dental Diine TV, aan mo jeyanoo ko jiɗɗo jeyeede heen, njahata ko YouTube, mbinnda Dental Diine TV, njiyaa ngal, mbaɗa abonné, njenta e jaŋde e janngooɓe. Njenta kadi e wallooɓe, walleteeɓe, duusooɓe. Ngarana Wave ma, Orange Money ma, walla Western MoneyGram, ƴetta ko mbaawɗa, nulda 77 906 14 81. So ɓuran ma noon ko janngude les, mbatta ko 77 906 14 81, njiya WhatsApp o, ngara kaala innde ma, yettoode ma. So jaŋde Pulaar njiɗɗa, naweɗa toon. Jaŋde alkule Qur'an Arab, naweɗa toon. Eey. Aan anndi ko ñanngata ko, kaalna min ɗum, min ngannda. Ɗo noon hannde winndannde men ɗimmiire nde refto alluwal ngal, Qur'aana Arab ummorto ko bannge ñaamo faya nano. Wadde adii ɗo ko siinara, siintoyɗo piccuɗo, saariiɗo piccuɗo, daariiɗo piccuɗo. Ɗo ko ɗa koyngal, ɗo ko ra koyngal, ayna baali piccuɗo, gayna baali piccuɗo. Ɗo ko fa joorɗo, qaafara. Fa joorɗo, qaafara. On paami? Siinara e siintoyɗo nanndi. Sa naamndaama holko seerndi ɓe, siinara toɓɓata, siintoyɗo toɓɓa tati dow. Saariiɗo, daariiɗo nanndi. Sa naamndaama ko seerndi saariiɗo, daariiɗo, saariiɗo toɓɓata, daariiɗo toɓɓa. Ɗo woni saariiɗo piccuɗo, daariiɗo piccuɗo. Ɗo ko ɗa koyngal e ra koyngal. Sa naamndaama ko seerndi ɗiɗi ɗi, ɗa koyngal toɓɓata, za koyngal toɓɓa. Ɗo ko ayna baali piccuɗo, gayna baali piccuɗo. Sa naamndaama ko seerndi ayna baali piccuɗo e gayna baali piccuɗo, mbiya ayna baali piccuɗo toɓɓata, gayna baali toɓɓa dow, gasi. Ɗo ko fa joorɗo e qaafara. So waɗii ni noon, dow wootere ko fa toɓɓuɗo, ɗiɗi dow qaaf toɓɓuɗo. Goɗɗe heen noon ko dow wootere faa toɓɓuɗo, les faa toɓɓuɗo. Ɗum fof min ngaro heen inchallah. Ɗo ko reftata won ɗo, refto yaawngo won ɗo. A janngiino siinara, a janngiino siin toyɗo peccuɗo, a janngiino saarede peccuɗo, a janngiino darede peccuɗo, a janngiino ɗa koyngal, a janngiino raa koyngal, a janngiino ayni baali peccuɗo, a janngiino gayni baali peccuɗo, a janngiino faa joorɗo, a janngiino qaafara. Wadde winndannde men haaɗi ɗo, ƴettu kuɗol ma e karne ma, njannga, ɗiggitina, ɗigga, ɗiggitina, ɗiggi, ngannda a dañi ko heewi, a tinaani. Alluwal ma ngal ɗa hanki ngal tan, ko 11 keɓɗa heen, ɗimmal ngal 10, ndeke a dañi 21, a tinaani. Alluwal ma ɗiɗi tan, balɗe ɗiɗi tan njannguɗa, ngal hanki ngal e hannde ngal tan, a dañi heen 21, ndeke a anndi jaŋde ma yaawi. Noon wadde mbasa welsindaade, njannga ɗigga, a hoolaaki hoore ma noon, ƴeewata ko baawɗo, ɗakkoɗa sara makko, mo holluma, o wallu haa njiya. Wano noon wonɓe heen ɓe noon, Dental Diine TV, mbaɗe balle mon e duuso mon e galle golle. Wave, Orange Money, 77 906 84 21, mbaɗe heen ko mbaawɗon, nduuson galle o e golle ɗe. Kono to on njaaraama, njokke golle, min mbeltiima, raɓɓiɗi, ko njokken golle. Ko jokkorto golle, ko junngo e poos tan jokkata golle. Ngaddon, yetto keeso, reena golle men, courant, wifi, connexion, en njiya. E barmo kadi en njiya. Mballen galle, nduusen jaŋde. Rokke nande e faamde, ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, École Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin. On njaaraama, wassalam.